bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowsar jaam hiramon hande ko ñalawma dimanche hawri ko 5 lewru octobre tan 2025 habaruji moɗon e ɗemgal Pulaar titre yimɓe ɓurɗo mawdude ko toon to États-Unis puɗɗorɗen Donald Trump yamiri ñalawma on gardeji gummo toon to Californie jaaha toon to Oregon ɗum noon en wayno ko dikkodiral hakkude makko kamɓe laamu fédéral e laamuji local ɗum noon ko laamuji taw ko nokkuji ɗi ganduɗa démocrate en gardi hande habaruji men toon to États-Unis en syndicat ji ɗiɗi nana porti plainte o sababude Donald Trump e anni makko segde yimɓe hewɓe liggotonoɓe gouvernement fédéral sababude shutdown gonaɗo ɗo sa joni shutdown kadi mo ɗaminaki hawnaki ma règle ɗo yontere habaruji men international ma en jaaton to Sénégal noon ko ɗaminako janggo subaka hono kanko gonde Saliou Diop mo yaton o notio to cybercriminalité hay sinde ɗaminaka oɗo sa joni ma wo ko fawi makko en wayno ko ñalli foɗodirede on goto fof ne firta konguɗi ɗi en wiide wonde ɓen mbawi wolof ɓe mbawa wolof hande toon to Sénégal kadi ma en dutto toon to aéroport Blaise Diagne kanko Papa Ndour en wayno kanko hoore makko haɗama yetto leydi ndi ƴeewa kadi holko haali conférence makko presse toon to Gaza en Donald Trump haali wonde ko alaa sago tam Hamas wawa ɗoftade proposition makko pour no jaam dañira toon to Palestine habaruji men international cakkitoɗen ko wawde kadi sifade nguɗo ñaw gongu toon to Mauritanie Sénégal e ɗum noon e konngol makko kanko Djibril Sangor ko fate fièvre vallée rift ɗe bade sifti noon tan hande ko dimanche 5 lewru octobre tan ujunaji 2025 ma en gartu joni bandiraɓe sehlaɓe eɗo tawi radio Jowsar habaruji meɗen e États-Unis puɗɗorɗen ko toon to Washington tumnade koko yalti ene wayno ko kanko Donald Trump laamu makko yamiri soldateɓe yo gummo toon to Californie jaaha toon to Oregon noon ko tumnade ko yalti ummade toon to Californie walla ummade toon to Oregon hono kanko gardiɗo justice toon hono biyete Dan Rayfield e nde hande dimanche hande o haali o wi wonde koɓe goni koye fewnitade oɗo sa joni pour ƴeftude peeje contre décision ngaji makko kanko Donald Trump tude garde national toon militaire uji toon to Californie addu ɗum toon to Beaver State mbiyata ɗum toon Oregon ɗum noon wi wonde ko oɗo sa joni goni ƴewde situation no way kono noon e wayno koɓe ƴefti déjà pellital portude plainte pour wonde kanko Donald Trump gueɗe ɗe waɗata ɗe wona gueɗe ɗe o jogui hen droit hono gouverneur Californie kanko Gavin Newsom kadi o haali hen o wi wonde ko ne wayno ko hande dimanche kene wona temedde tati militaire ɗum noon ko garde national ummima toon to Californie yamirore kanko Donald Trump fayde toon to Oregon ɗum noon o wi wonde ene wayno ko oɗo saji en goni koye lawol kanko Gavin Newsom kadi o haali wi wonde ko ene wayno koɓe puɗɗiti kadi haare contre gouvernement fédéral ɓe nawa ɗum kadi to tribunal ɗum ɗo par ce que ɗum ɗo ko yimɓe public mo États-Unis potani jooɗat tan e deƴƴi ene ndaara ɗeɗo gueɗe ɗe nguɗo laamu mbiyata laamu ngu organisaki laamu ngu hellifaka e laamu kadi kollo doole muɗum ko waɗata oɗo sa joni gardugol kanko président mo États-Unis ɗum noon kadi e nder kadi ñawor yaltude hono kanko juge cote fédéral ñande aset ɓen ɗo kañum hoore mum wayno waɗi ñawor muɗum wi wonde ko garde national binoɗe nelde toon to Portland to ɗum noon e wayno ɗum ko wona hunde ɗoftinde constitution kanko juge gonɗo toon to district biyeteɗo Karen Emergot ɗum wayno ko wi wonde ko oɗo sa joni Oregon e Portland kañumen koye mumen hay goto ala droit nodde toon garduji o haali wi wonde ko secrétaire défense Peter Hegseth memo mo wonno ɗum noon ko yamirore wonno wiide wonde ko kamɓe gouvernement fédéral en wayno ɓe batti garde national e ɗeɗo leyɗele pour force fédéral o wi ɗum ɗon ko hunde nde wona légal o wi kadi kanko juge o haali o wi wonde ko ɗum ɗo ko leydi constitution ko leydi lawol wona leydi ko wiyete martial law wona leydi militaire uji ɗum noon ko kanko oɗo juge haali oɗo juge noon siftini ɗon tumnade hande article o ko juge mo kanko Donald Trump kanko wonno ɗum toon e juge fédéral hande habaruji men États-Unis tumnade kadi ko yalti to journal biyeteɗo CNN hono kanko Donald Trump o ñalli toon ko toon to Virginia ɗum noon ñalli toon kadi ko manditare 150 hitande oɗo korko sosa e kono ene wayno ko ɗum ɗo kadi ko hunde kanko Donald Trump ko hunde nde forano wadde
tawde ko shutdown wona e kadi kala ɓeɗo en officier ji walla oɗo kor gonɗo toon ko yimɓe dépendiɗi e jobdele ko joɓetaki kono kadi kanko Donald Trump ko yiya kadi o ñalli toon kadi ko campagne surtout yen campagne o ko pour wadde wallude won candidat ji tago républicain ji kono noon e wayni ko kanko hoore makko weltindade mo o jaɓani haalde inde biyeteɗo Earl Sears on kañum woni adjoint gouverneur toon to Virginia kono ko debbo o jaɓani haalde inde muɗum ene siftinde on tan e nder batuji jaltuɗi ñande talata ɓenɗo en kanko Donald Trump e kanko ministre makko défense fof ene wayni ko ɓuuri hewde lollude e haalluji ɓe kaali toon ko ƴeew ustude kala ko wiyete rewɓe ustude kala ko wiyete en diversité ɗum no ko minorité ji nder armée he donc ɗum waɗi kanko Donald Trump o jaɓani haalde oɗo debbo hay soko oɗo debbo kañum worum e ko ɓenni ko jiyaɗo kañum worum waɗi campagne no fewi pour walludemo kanko Donald Trump kono Donald Trump o haali inde neɗɗo goɗɗo taw ko biyeteɗo John McCoy on kadi ko vétéran Navy no oɗo debbo biyeteɗo Earl Sears woni vétéran kañum woru mum merensini siftinde on tan kanko Donald Trump e mo gomɗinani hande ɓaleɓe walla ɓe rewɓe ne mbawi sawdade worɓe e armée he ɗum waɗi donc jaɓani haalde oɗo debbo kadi haysinde ko retraité ko marines wonno kañum hoore mum ene wayno kadi ko adjoint gouverneur mo Virginia gonɗo campagne joni wontude gouverneur kanko Donald Trump o jaɓani haalde inde mum wallude ɗum pour hollude wonde kanko hoore makko mo sippoto hande tunari ko Donald Trump haali toon to Virginia o ɗum noon taw huccite yimɓe jeeyaɓe Navy wonɓe toon o wi wonde komo andi ɓeɗon kalis men joɓaka to hoto paaye par ce que kalis o fof mo artu e kadi e nder konnguli makko ɗi sakiri ɗi o haali o wi wonde ko o huccini haaluji ɗi e Navy e yimɓe jeeyaɓe toon Navy o wi wonde ko kalis mo joɓeten ɗon toon fof walla kalis leydi ndi fof ɓe jiiɗi dokkude ɗum ko yimɓe naatoɓe ɗe leydi he taw ngala kayitaji walla no natirta ni wona lawol o kanko Donald Trump ɓeyten o wi oɗon gandi min ɓuri jogade ɓernde ɓurde moƴƴude faade moɗon e kadi ene wayni ko so tawi oɗon gandi so tawi en dokkiɓe ɓeydi rokkude kalisi ɓeɗo yimɓe naatoɓe leydi ɓe aroɓe heftude leydi meɗen oɗon gandi ɓe gartata ko par million ngaji ɗum noon e wayni ko kanko Donald Trump wiyata non seulement wiyata ko démocrate en walla yimɓe ɓe ganduɗa ɓe jeydani politique fof ko ɓen wiyata jamirta immigré jo ngar leydi kono wiyata kadi ko immigré so ngari leydi ko kañumen bonnata leydi ɗum noon o haala ɗum Navy ko wawi wonde fof ko siftinde on tan e oɗo shutdown moɓe goni ha yimɓe jeeyaɓe toon e service ko fate militaire uji kañumen koye mi illa yimɓe wonɓe bureau ji essentiel jaɓiraki tumnade kadi ko yalti hande syndicat ji ɗiɗi noon représente ko organisation ngaji kewɗi taw ko yimɓe liggotoɓe gouvernement fédéral représente ene wayno ɓe porti plainte toon to Californie wiide wonde ko ɗeɗo gueɗe ɗe Donald Trump laamu muɗum waɗata ɗeɗo balɗe walla jogori wadde ɗum ɗo ko hunde nde ganduɗa hen no foti haɗede donc ene wayno ko andama hono kamɓe ɗiɗo syndicat ji ɓe mbi wonde koɓe nanino konnguɗi ummade toon to yimɓe toppitiɓe ko fate budget walla toppitiɓe ko fate ngaalu e laamu makko donc ummade toon to Maison Blanche kalini mbi wonde ko agence uji ɓeɗo liggotoɓe gouvernement fédéral fof yo paara wonde hawnaki shutdown o fuɗɗima kamɓe fof mabɓe ceega yimɓe hewɓe ɗum noon ko ɗum woni ko Donald Trump wonno plan muɗum plan makko wonno ko wonde ko kalisaji tawde ngala yimɓe ɓe ma mbaɗi lay off ɗum woni o seka ɗumen tawde ko ɗum o yinno wadde gila tan o alano waɗi ɗum joni tawde gouvernement ko huddi e kadi ɓeɗo fof liggotonoɓe en fof en nani koko mbiya yo jotto galleji men ɗum woni donc au lieu de joɗode galle men kanko fellisa segde ɗumen donc ɗiɗo syndicat ji ɗiɗi hen syndicat goto ko syndicat biyeteɗo fédération américaine liggotoɓe gouvernement donc fédération américaine des employés du gouvernement o goɗɗo o kadi ko fédération américaine taw ko état ji e région ngaji ene wonde maire uji liggotoɓe hen ɗum ɗo fof koye ɗiɗo syndicat ji ɗiɗi ndendi porti plainte noon to Californie mbi wonde ko Donald Trump ko waɗata ko hunde jogorde wonde tampinde non seulement ɓeɗo liggotoɓe mais tampinde famille aji mum kadi tampinde leydi bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio sayra habaruji men international guiɗoɗen ko toon to Sénégal ko siftinton tan ko janggo altine hono kanko Ngone Sellu Diop en wayno ko janggo nodda toon to division biyata cybercriminalité ɗum noon ko caggal nde kanko hoore makko yimɓe hewɓe walla groupe aji kewɗi portima plainte sibabu nde haaluji ɗi o haalno ñande 30 septembre hitande ujunaji ɗiɗi nogas e joyi e ɗiɗon haalluji o haali hen haalluji bonɗi e wiide woni hen wonde haalluji kadi ko en wayno ko yenni hen communauté Halpulaar en ko wawi wonde fof hay sindo wonde ko janggo convoqué hay sindo ɗaminaka taw en wayno ko tugnade kadi e yimɓe heeɓe kalata wonde ko o jokorani waɗede haydara sabu wayno ko tugnade kadi haalluji gummi toon wonde ko justice gonɗo toon o woni tan ko wonen tan ko kala
mo neddo mo jeya kay laamu he walla mo jeya parti ko kañum woni nangirede ko noon jeyaɗo parti ne wawi hadde ko wela ene wayno oɗo sa joni kadi e nder médiaji ɗi henna ko yimɓe nana continue yeddodirde hen ɗum noon ko foɗodirde konnguli wiide wonde ko mataw yimɓe haaloɓe wonde wiide ko waɗi ko haali ko moƴƴani mbawa nanata jolfo par ce que ko haali ko en o haalani ko boni won yimɓe kadi haala wiya ko haali ko en kañum ɓuuri ɓeɗon no wiya defandoɓe mi andude ko haalata ko neɗɗo goɗɗo mo jeeyaka e parti Pastef walla mo jeeyaka e laamu so haali hay ko yettaki ɗon tawan no hande ne waali kaso donc ko wawi wonde fof ne wayno koɗo sa joni ko campagne hakkude médiaji hade makko kanko hoore makko notiyade toon to goomu toppitide ko fate habde kala ko fate cybercriminalité tugnade kadi habaruji gumri toon to Sénégal hande toon to Sénégal e tugnade kadi ko winda e Seneweb hono kanko biyeteɗo Pape Malick Ndour ɗum noon gonnoɗe e lawol muɗum faade toon to Paris ɗum noon ko hakkude jamma 4 lewru octobre e subaka 5 lewru octobre dartinoma toon to aéroport Blaise Diagne gonɗo toon to Dakar donc ɗum noon e tugnade kadi ko haali hande conférence mo waɗi e awɗo ñalawma dimanche o haali o wonde ko won yimɓe takko ɓe mbi wonno ko dogde o joni holno neɗɗo doguirta taw d' abord kañum hoore mum jogui ko passeport muɗum e kadi rewata ko aéroport gonɗo toon to Dakar holno neɗɗo oɗon wiyete doguiri kadi o haali kadi e nder conférence o wonde ko o waɗi voyage uji kewɗi surtout ko sakiri ko o yaari passeport makko passeport o CEDEAO o yaari toon ha toon to Abidjan kono meeɗa wiyede haydara kono noon wawi o wi ko ene wayno ko ɓe gonno koye hulɓindemo wiide ne nanggamo toon sindo hollanoɓe wonde kanko hoore makko mo andi luwa e nder conférence mo haali hannde o wi kanko hoore makko mo notoyoɓe toon to nokkuji ɓe gankitta ɗum noon ko ñande alti o haali kadi o wi wonde ko gueɗe ɗe ɓe mbaɗata e oɗo sa joni ko gueɗe ɗe ganduɗa henna ko hersinde yimɓe walla ko gueɗe kadi violde kamɓe koye mabɓe e gueɗe ɗe ɓe gullitono ɗum noon ko wawi wonde fof ene wayno ko kanko hoore makko oɗo sa joni o mona toon to Dakar o hayti yaade e kadi ene wayno ko waɗi conférence makko hannde o yenni procédure no gueɗe ɗe o jaari e kadi o haali o wi wonde ko o wonani contrat e goto kono noon wayno oɗo sa joni policier ji neldaɓe surtout yen yo nanggum kollimo doole e gueɗe mbaɗ noon kanko hoore makko e ballodiral avocat makko ɓe porti plainte déjà kanko Pape Malick noon sifti noon kanko hoore makko o meeɗi wonde ministre e nder gouvernement Macky Sall kadi ko cadre jeeyaɗo e APR ɗum ɗo fof ko gueɗe ɗe ganduɗa hollude tan ko kamɓe laamu kesgu eɓe continue hande joofade yimɓe jeenoɓe gouvernement ancien gouvernement walla même hay sindu jeeyaka hen ko yimɓe jotodirnoɓe Macky ko ɗum waɗi kanko e réaction makko kanko Abdou Mbow ɗum noon ko député e kañum hoore makko ancien président groupe biyeteɗo Benno Bokk Yakar e nder kanko ne ko jaabi e conférence mo kanko Pape Malick Ndour waɗi hande dimanche o wi wonde ko gueɗe keftiɗeɓe ɓe kanko Pape Malick Ndour ɗum ko ene wayno ko laamu ngu kadi ko peeje muɗum pour daade yimɓe pour sogde yimɓe walla pour hersinde yimɓe wayi ɗum ɗo noon o wi wonde ko ɗum ɗo il faut ko ɓe dartina ɗum ɗon par ce que ɗum ɗo ko gueɗe kersiniɗe ko gueɗe kadi politique ɗe potani wonde donc o wi wonde ene wayno ko conférence mo oɗo waɗi o ko haalata hen fof ko hollude tan wonde ko gouvernement gonɗo toon o ko gouvernement mo karallagal ɗum woni ko kanko Pape Malick Ndour ko holli toon oy donc ne wayno kanko Abdou Mbow kadi o siftiri kadi o wi wonde ko gueɗe hono keftinoɗe hono Mansour Faye gueɗe ɗe ganduɗa Cour suprême waɗi sir oy ɗum ɗo fof hollata wonde ko kala peeje ɗe ɓe jogui toon pour hulɓinde yimɓe ɗum ko hunde nde jogorani wadde o haali kadi kanko Abdou Mbow o wi wonde ko combat mo poɗɗon jogade tan oɗo sa joni ko wallude Sénégal yaltude ɗeɗo caɗele ɗum noon no wirini ko kooma par ce que Sénégal ko faɗi en sibabude ngal wodani goppon peeje ɗe mbatton ɗe taw ɗo ganduɗa hono laamade ko wasi ɗon andude hono laamorte ɗum woni nana ɓeydo ñande fof yolde leydi Sénégal donc o wi wonde en kanko Abdou Mbow kadi o rentin laamu ngu ko ɗiɗo en ɗeɗo gueɗe ɗe mbaɗata pour hulɓinde yimɓe tampinde yimɓe ɗum ɗo wawa walludeɓe haɓe mbawa heptude laamu kadi hitande 2029 haɓuji men international hande toon to Rabat ɗum noon ko toon to Maroc en wayno ko seppoɓe hewɓe kadi jalti toon e laabi hande ɓeɗon seppoɓe hewɓe noon en wayno ko ɓuuri hewde mabɓe ko joguiɓe ko drapeau ji kadi taw ko Palestine e Maroc en wonen kadi jogui ko gueɗe en binda hen wonde ko kamɓe leydi Maroc yoɓe gulto jokkodiral ɓe jogui hakkude mabɓe Israël ɗum noon e wiide mabɓe kadi kamɓe ɓe seppoɓe wayno ko alay saago laabi guddite no Gaza natira e kadi ne wayno ko yimɓe maayoɓe toon to Gaza ɓe dartine ɗum ɗon ene wayno kadi wonen mabɓe bindi hen e nder
ene bindi kadi e nder beynoji mi jogiɗe mbi wonde hon gazanaɓe jaafude min donc ene wayni ko mbi wonde ko kamɓe Maroc naɓe ɓe gondi koye Palestine ɗum noon ko ɗum woni ko woni maɓe kalata ko siftin ɗon tan ko Maroc ene jeeya leyɗele julɓe ganduɗa en guila e laamu Donald Trump gadan keftinɓe walla jaɓɓe jokkodirde Israël walla jaɓɓe jokkodirde Israël pour surtout en ko fa ɗum ɗo kadi ko condition ngaji kamɓe américain ɓe pour beele ɓe mbawa condition ngaji ɓe impose no e wonde ko fate leyɗele julɓe surtout en Maroc ne jeeya hen ko wawi wonde fof ene wayno ko kamɓe seppoɓe ɓe noosi ko noddango taw ko organisation ngaji palle mawɗe ɗen jeeya hen coalition taw ko fedde rendinde groupe aji taw islamiste e kadi parti ji goɗɗi taw ko parti ji opposition siftin ɗon tan ko seppoji ne mbanno toon to Maroc oɗo dumo no fof taw ko ɗiɗon seppoji kadi ko seppoji kamɓe yimɓe wonɓe toon to Maroc sukaɓe waytotoɓe ko sibabude ko fate caɗele assurance médical walla caɗele jangde men toon kadi to Algérie en wayni kadi toon kamɓe oɗon groupe kadi biyeteɗo J 213 en wayni koko ɓeɗo kadi mbanno seppoji toon to Maroc en wayni koɓe nodduɓe kamɓe enen toon to yo seppoji no mbaɗe ɗum noon ko ñande aljuma tati lewru octobre nde ɓe noddi ɗum ko famata tan wayni ko kamɓe oɗo groupe ɓe mbawani dañde rendinde yimɓe pour wawde wadde seppoji kono ko wawi wonde foof ne wayni ko haqqillaji yimɓe ne mbatti toon haqqillaji ƴeewe so tawi aɗa ɗon seppoji mbawi wonde e mbi wonde ko teskita tan ñande aljuma nde en ko laabi kewɗi gondi toon e Alger ɗum noon ko capital Algérie koko jeewi ko donc ne wayno ko kamɓe ɓeɗo jeeyaɓe J 213 noddali ɓe mbanno ene wayno yarani yeeso surtout ene wayni ko ɓeɗon sukaɓe kadi wonɓe toon to Algérie goytoto ko oɗo sajini ko fate chômage gonɗo toon ɗum noon tugnade banque mondial ko haali mbi wonde ko ken won 30% e sukaɓe wonɓe toon to Algérie goni koye chômage donc ene wayni ko tugnade hande banque mondial ko haali mbi kala ko gouvernement wi noon waɗa pour waylude ko fate gurdam toon way ɓe mbi wonde ko ala waylani situation kamɓe Algérie naɓe surtout cukako gongo toon min hande toon to Gaza e tugnade kadi ko radio France international windi hono kanko toppitiɗo konngol wadde négociation hakkude kamɓe délégation ngaji mabɓe kamɓe États-Unis kamɓe Israël e kamɓe kadi Palestine hono kanko yo won kaldo biyeteɗo Khalil Al Haya ɗum o yettima toon hande to Égypte ɗum noon addimo toon ko pour wawde kanko hoore makko tawede jonde hakkude mabɓe kamɓe États-Unis Israël e kamɓe kadi leydi larabe pour fate en plan mo kanko Donald Trump mo neldi toon ko fan to Gaza ɗum noon tugnade hande ko Donald Trump haali wi wonde Hamas kañum hoore mum continue hande yidde heddade laamu Hamas yiɗi ko kañum hoore momtede aduna ko wawi wonde fof ene wayno ko kamɓe ɓeɗo maɓe jooɗo toon à partir de altine janggo pour ƴewde ko fate plan o surtout ƴewde kadi holno ɓeɗo continue ɓe nanguede hande wonɓe juuɗe Hamas holno gartirta taw Israël naɓe ko famata ne wayno ko kamɓe Qatar ɓe jalti han kadi e fate en kala peeje ɓe mbaɗanno pour kaldigal délégation ngaji arta toon to Qatar ɗum ɗon noon ko sibabude bombardement mo kamɓe Israël ɓe mbanno toon to Doha to yidde warde ardiɓe groupe Hamas toon to Côte d'Ivoire e tugnade kadi ko yalti on wayni ko kamɓe partiji gonɗi lunduɗe ɓe ɗammini continde wadde seppoji mabɓe ɗum noon surtout ko hollude wasde ɓe weltade ko fate en conseil ko hono oɗo commission électoral baɗɗo décision ngaji yaltinde won partiji won e wasde suɓade ɗum ko fate en woteji baɗɗoji toon ñande 25 octobre ɗum noon ñande alhamis ɓenɗo en ɗiɗi lewru octobre hono kamɓe ko mbiyata conseil national de sécurité ɓe mbawi habrude wonde ko oɗo saaji joni wayno ko hakkene wona 49 ujunere taw ko militaire oɗo jaaji min koko hebla pour wawde wonde laabi walla wonde guure ɗe ganduɗa en toon to woteji mbaɗata ɗum noon ko wallude beele woteji ɗi ne jaara yeeso taw woteji ɗi kadi oɗon dummon kadi ko dummon kisɗo wonande toon to Côte d'Ivoire ɗum noon e wayno ko ɗiɗon militaire uji kañumen koyemen ko waɗoɓe patrouille wonen ko yaroɓe koyeɓe wonen ko joguiɓe autoji wonen kadi hawnayi ko jogui ko kutorto weeyo surtout en pour wawde rende kala ko fate en woteji mbaɗata toon ɗum ɗo fof kadi ene wayno ko teskitade ɓe wonde ko tugui tan ñande conseil constitutionnel lollini liste candidat ji gon toon ɗi
be teskirima yimbe hawbe jefti kongudi kadi en wayni ko kongudi hen saji kolloji mette kolloji kadi hawna ko noddude fitinaji surtout yenna beedade kadi rokkude khabruji di godani ko wonde fof en wayni ko sifti don ton candidat ji joyi gon ton di non candidat ji joyi hono kanko Alassane Ouattara gonde laamodo sa joni en wayni ko kanko war makko mo jeewa wontude candidat kadi dum non ko manda makko nayab arda dedi Côte d'Ivoire donc sifti don tan ko hula tan en wani ko dido woteji kati koto cadel banno ton tugitande ujunaji didi e sappo hawtina utande ujunaji sappo e go hoto wattu ton dum no odon sa kadi kono kanko ancien président Laurent Gbagbo ko kanko yadno Alassane Ouattara kono non ciagal nde woteji kolli wonde ko gagnama jo sali uppude laamu dum woni donc ha kambe CEDEAO janti khabruji men international caktoɗen ko fate cellal ko siftinde tan ko ñawuji tati golliteɗo ɗo sa joni toon to hakkude Sénégal e Mauritanie en jeeya hen ñawgo mbiyata impact ñawgo mbiyata kadi pawle ɗum mbiyata valley rift en wayni ko en jeeya hen kadi ñaw gonɗum kadi ko mbiyata ñaw kadi ko paatiɗe ñawuji hunuko ɗum ɗon ko hunde nde ganduɗa oɗo sa joni en hebbini toon kulol kono noon en mbawa hettade kadi hono kanko Jibril Sangot ko neddo dillo e ko fate cellal jodi ton de Canada kadi o famno yimbe holko ngudo ñaw woni e kadi holno renorte donc sifti don tan ko hanki khabruji jaltudi en wayno ko ton Sénégal be mbi déjà ken wona sappo e go neddo mayi hen sibabu de ngudo ñaw surtout ko biata Paul Part de Rift donc en wayno ko buri hewde maybe non ko région gonno ton Saint-Louis donc ma en kedo kanko Jibril Sangot o waawa kadi famnude holko woni ñaw ngu holko woni e kadi holno rentorte hawnaki kadi ma en garte makko ñande talas do émission radio ser jogi ko fate cellal ƴeewen hettade émission makko no worno so tawi won namde go yimɓe jogi ko fate makko kanko Jibril Sangot mbawa namdade Sangot a jaram bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio sar khabruji mi jogonno e ɗemgal Pulaar oɗo ñallamo dimanche 2 octobre tan ujunnaji ɗi nogas joyi gasi alaɓe on jarama yen mbal jam ha janggo kadi so jeeɗi ma en gartu ko musidɗo mon Amadou Touré haldanemo on jarama